kanko gorko mawdo sa wiimo jawali bakari wiima ya wur ane horema sa wiima a jarama babakari wiima ya wur ane horema o ala kongol so wana ngoldo kongol gotol ane horema sa salminimo wiyatoma ko ane horema bakari to njata wiima ane horema e der dum don debbo goto hankadin sekanimo e der ko halata dum do ko o wi o do gorko mawdo ko biida dum fof wi ane horema ko biida dum fof wi ane horema o do mami won mo golle o wuran haw mayo wonta o wonta yejjidde bandirabe kanko debbo mawdo o yehi o sodoyi cekiri enen biyata poison nde o sodoyi poisson o addi o defi ñamde ha feewi o bami poisson o waɗe nder hen e nder ɗum gorko mawɗo ina e guesa mun ina rema o rondima ñamde nde o feewi toon ha o tolni guesa ba o ɓenni ɗum seeɗa o ruttiti o ari o dari o salmini gorko mawɗo o wi kaari a jarama on wi a jarama annene an e hoorema o wi aɗa selli o wi miɗa selli an e hoorema o ari ha o yetti e les lekkiɗo gorko mawɗo remata ɗo o dari e les lekki o wi min de nde ɗo ñamde ko golloɓam nawannomi kono mi tawi daka ɓe dawani joni noon mi yiɗa ruttinde ñamde nde neni ewa ñama o wi joƴƴin ɗon a jarama an e hoorema debbo mawɗo joƴƴino ɗon ñamde nde o wi ane hoorema ane hoorema hande ko lakara mbaloyta bandiraɓe debbo mawɗo o fokkiti yeehi gorko mawɗo ne hucci e ndema mum yeehi ha juuti sagataɓe tato ina gummotono ladde ɓe ndewi ɗon ina ɗomɗa ɓe gari dardude gorko mawɗo o ndiyam ɓe gari ɓe mbi bakari a jarama o wi on jarama onone koye mon aɗa selli o wi miɗa selli onone koye moɗon minen de ko ndiyam min dartata o wi ndiyam nen ɗon jari onone koye moɗon ɓe ɓami ndiyam ɗam ɓe jari haaɓe ɗom ɗiti allah waɗi ɓe ci ñamde nde ɓe mbi bakari ɗum de ko ñamde o wi aha onone koye mon ko ñamde kay minen de miɗen kooƴa min ñama o wiya ñaame o wi ɓe ñaame onone koye mon bandiraɓe sagataɓe tatoɓe ɓe gombiti la'al ngal ɓe ñaami ha laaɓi ɓe mbi bakari a jarama o wi allah jarama onone koye moɗon sagataɓe tatoɓe ɓe nangi lawol eɓe koota daka sagataɓe tatoɓe ko ɓiɓɓe debbo mawɗo o jano ladde ko ɓiɓɓe debbo mawɗo ɓe debbo mawɗo o baɗɗo posone e ñamde o ko sukaɓe muɗum worɓe tato e nder ɗum yettade ɓe wuro ngo nadde galle taw deedi musan ɗi nangiɓe kamɓe tata foof ɓe jetti tanmi haalamma ɓe pukki e hakkude galle eɓe tallo deedi musan ɗi debbo mawɗo wi wala hawle wala goote holko jiiɗon ko jinne jiiɗon ko seyɗani jiiɗon o bone ko woni ɓe mbi ala minen min jiyani jinne min jiyani seyɗani minen de ko ñamde min tawi ɗo bakari ɗo taw miɗen gano ladde e nder ɗum min ñaguimo ndiyam o hokki min ndiyam min jari min mbi ñamde ine ɗon somin ñaman o wi yomin ñaam minen de ko nden ñamde min ñaami tinnaɗo debbo o fayi juuɗe e hoore wi kañum de feere mum boni bandiraɓe hono hojom taw ɓiɓe tatoɓe foof ɓe maayi allah waɗi e nder mum gorko mawɗo ari arti ladde lootima ha laaɓi nani sukaɓe tatoɓe sankima o andi ko ɓiɓɓe debbo mawɗo o ari duwa o duwani debbo mawɗo ha gasi debbo mawɗo haalanimo foof no sifori o wi an e hoorema an e hoorema ɗum noon bandiraɓe musibɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe ko ni ɗum sifori bani aade kala ko mbawɗa wonde ko hoorema a boni hoorema a moƴƴi hoorema anniya koye jomum tan artata ko wawi wonde foof so annie moƴƴo e so annie bonɗo bandiraɓe musibɓe tedduɓe ko ɗum ɗo e gaddannomi bandiraɓe musidɓe e tedduɓe subaka hande mi salmini on mi juurimama on mi duwanimama on mi ñaganimama on allah moƴƴere
funnange hirnange rewo e worgo debbe ne gorke suke modo e odo sako jarabori jaralu lido deftere kangi dereji kalis on wonno e yidde yewtide e mon subaka hande e on calminama on jurama on donama on nyaganama Allah mojere yo Allah hokken nyalude.